Terel futa lillahi hajetoɗen to seren ɓe holaɓe ɓur'e gunas won woɗɗuɓe daka tawi ko kamen ɓuuri ɓallade kamen wurde nde lunde alliyankore rewdaɗon ko jaydiyankoɓe dariɓe darde tinde gam humpidde gonka daka ko jaydiyankoɓe yonɓe tawete e ngal dinguiral goto kala nana golla golle gaddoje ballude timmudi e ngal pottital diine ina duysa ɓen jaydiyankoɓe hen golle gomu juɓɓudi daka darde amen ko wallude jaydiyankoɓe aroɓe e nder Daka Madina Gounass noɓe mbaɗiri golle mabɓe no foti wade ni darde amen ko daranade ɓe darde amen ko wemnande ɓe ɓeɓe jiiɗi jokkodirde e batte interview walla e batte reportage e ko ɓe mbaɗi kubtidinde e golle mabɓe kala moɓe jiiɗi jokkodirde ɓe jiiɗa ƴettude ɗum enen ballen ɓe ɗum ɗon weeɓa RTS ayaw guindi o Sénégal heedani ceggal e ɗin galleji jaynirɗi ko jaɓɓal kesal ɓe kolliri hikka e Daka he Bassir Ba jayndiyanke to RTS amen ɗe no yarata no woni ko ni mbaɗɗata hitande foof kono aɗa andi neɗɗo kadi saɗa liggo saaha fo a yiɗat ɓeydude a yiɗat ko mbatta ko ɓuura fewde ɓuura moƴƴude ɗum waɗi hikka min gari kadi komin équipe aji yimɓe sappo ɓe ko Dakar gimmi ɓe ko Tamba so radio o yalti hen radio Kolda ɓenne nanɗo ñande foof komin waɗoɓe reportage uji min ƴeewa sujet ji ganduɗa na waɗi important pour yimɓe ɓe garani Daka ɓe yiɗi andude ko kewi ko min ƴeewa kadi ko ganduɗa na wawi nafde min ƴeewa kadi ko kewi ɗo ko ganduɗa yimɓe wonɓe garani ɓe no poti ɗum andude min mbaɗa hen reportage so ɗum gasi kadi ñande foof min mbaɗa émission goto mo ganduɗa ko 26 minutes min ƴetta goto e mawɓe dental ngal min kalda min jewta e ko ganduɗa woni jangde ceerno Alaji Mamadou Seydou walla kasite aji makko poytoɗe ɗo subaka ɗi sujet ji ɗi o haalta hen ni min ƴetta sujet min mbaɗa hen witto Daka Media jatigueɓe jaydiyankoɓe ɓe ina juutni golle mabɓe e nder nde lunde alliyankore Alhaji Souleymane Gollo to banggue jaydiyanko to banggue kadi commune comité ngal e nder Daka hitande o ñaaƴiɗe nogas e jeegom ene rewi lawol no fewi saabu en jii jaydiyankoɓe hewɓe tellima ɗo e nder Daka o jaydiyankoɓe kadi hewɓe kadi tellima e nder wuuro meɗen Madina Gounass nde wonno Daka kañum ko gueɗe Allah hirande fof ne ɓeydo kadi won jaydiyankoɓe ganduɗa hoorema kadi ummoriɓe leyɗele taaride Sénégal ɗe ko wayno Guinée en Gambie en Mauritanie en ha e Mali en ɓen fof kadi en tawiɗo o saaha e Daka o kadi en waɗi kadi jaydiyankoɓe to banggue image en waɗi kadi jaydiyankoɓe joguiɓe to banggue kadi affaire radio ji en waɗi kadi jaydiyankoɓe joguiɓe to banggue kadi écrit en waɗi kadi jaydiyankoɓe wonɓe en ligne o to banggue ɓen ko siriji tan jogui page ji mumen tan jogui ko yettude kadi no fotirde Amadou Sara Ba jaydiyanke to APS duuɓi nayyi hikka ko omo tawtore Daka omo artana en e sifa golle makko e nder nde lunde alliyankore sen mbi agence de presse sénégalaise noon way tan kono mbiyen suudu ganduɗa kañumen min pewnan information tan min dogga heddiɓe kañumen gandi no naftorto sikko o woni 4e Daka 2023 garnomi ɗo ha nden ni jippinomi ko Daka to galle Daka Media to jippinɗen nden kadi en tawi ɗon sukaɓe dariɓe comme no wayno ɗa ha en e woɗɓe en wayno Kande en e woɗɓe ceerno Bassirou en e Aldouseyni Guete en tomi limi mi juuma kono ko yimɓe dariɓe en tawiɓe ɗo nde kokken cuusal kadi nde gartaten hitande wonde mbawmi wadde wolnude Daka o ɗum susdi en no fewi guila nden eɗen gara hitande fof eɗen gara en jii jaydiyankoɓe darde mabɓe en jii jaydiyankoɓe ɓe hewɓe gimmima e nder Sénégal e jokli Sénégal ɗi hande ala ɗo jaydiyanke immaki woni gonɗo e radio gonɗo e télé gonɗo e presse écrite woni les médias classiques ɗum so yawti ko immiɓe caggal leydi en jiiɗo immiɓe jaydiyankoɓe immiɓe to Guinée jaydiyankoɓe immiɓe to Libéria jaydiyankoɓe immiɓe to leydi Mauritanie to leydi Gambie wadde ɓe gari fottude e jaydiyankoɓe leydi Sénégal gam wadde couvrir oɗo Daka Madina Gounass aɗa andi eɗen kam Daka o eɗen jogui hen lawol on ganduɗa hoorema ko keerigol eɗen mbiya bandiraɓe kala ko ganduɗa hoorema en nawra dino yesso en nawra kadi Daka o yesso ɓe ɓuura kadi humpide ɗum bandiraɓe saabu wonko ɓe ganduɗa hoorema ɓe gonani ɗo Daka he bandiraɓe muɗumen jinnaɓe muɗumen famille ji muɗumen foof en tawi ɗo Daka ɗum waɗi kala ko jomum en kumpita kabaru yo gandu kabaru mo kumpito ha kabaru kadi ɓuura kadi labde ha kadi kabaru kadi ɓuura kadi lerde e puɗɗo kadi wawde humpide ɗumen aɗa andi hay so wona diine hay so wona haydara information kabaru ko ganduɗa neɗɗo no foti ɗum hebde kala ɗo wawi wonde neɗɗo no yamirta no yarira no ɗanoro ni neɗɗo noon foti andude ko kewi e less dunde Mame Adama joni nak ko affaire nde kadi ko noon minen kala mo alaɗo kala mo arani aɗa andi joni no waɗi almuɓe par exemple ceerno Alaji Mamadou Seydou nana France ɓe nana États-Unis ɓe nana Afrique du Sud jomum
wawani arde e Dakar so nangi télé amen o walla heeɗi yeeɓi komin mbatto ko no wawi no wiyete wadde renouveler wadde waɗa tinnude ko wonno e ɓernde mum ko anda kadi ko woni ɗo ko yiya kadi ko kewi ɗo ko no wurani ko watte ɗo ko taw ko à distance ko ɗum te kadi mawɓe waaɓe no ceerno Alaji Mamadou Seydou kala koɓe mbanno ko nafoore ɗum ɗon no foti waɗede ko français wiyata vulgarisé ha jangde mabɓe e koɓe wasiyaji mabɓe yimɓeɓe ɓuura ɗum andude gomu joɓɓude Daka rewrude e jokiiɓe humpito ngo ɓe joɗni golle jayndiyankoɓe hikka sabu ɓe kolletiɓe gaddi ballude timmudi e Daka he Amadou Baroba ammi Amadou Ly ko goto e mawɓe men wondude e Saydou Sow wondude équipe mabɓe foof eɗen batti hakkille kam e garal mabɓe e nder Madina Gounass kadi ɓe garata ko gila Daka joɗaki ha nde Daka saaki foof wona ko wiɓe eɗen gandi média no way teddude la télévision coûte très cher ɗum foof ɓe waɗa noon Elas Ndiaye en jettimo ɗon kanko e Marème Ndiaye en jettiɓe kamɓe fof gardiɓe télévision eɗen gandi eɓe kala nde Daka ari wona lettre moɓe nelda wona noddago ngu ɓe nodda kono eɓe gandi les médias jouent en quelque sorte ko wiyete ko un service public woni kala ɗo rendo wawi wonde ko waɗi intéressé rendo ngo e batte information aɗa totta ɗum public o saabu c'est la constitution dosgal laamu leydi Sénégal qui garantit l'accès à l'information à la population wadde kamɓe ɗum ɓe paami ɗum waɗi kala nde Daka yonti ɓe nula équipe timmuɗo e gardagol ceerno Hammé Ly mo ganduɗa o yoni kanko tan arde kono so ardi équipe makko kadi ko golle baɗɗe fayida ufgo kumpital e Daka teskini hikka no feewi ko jayndenkoɓe haralleɓe capanɗe tawtra o Daka gila e jayde bindol caméra joji e tileji ha e laylaytire rendo tawi foof ko yo windere nde humpito no Daka joɗori e nder nde ladde ɓe jiyata e halɓu sina taɓɗo ɗum ko ɓe gandina jeyɗo mur e guna